Lewru koorka ari, lewru yurmeende ari, lewru ɓuri teddude lebbi fof, lewru momtudu bakkatuuji fof. Hoorde ko force, koko farilla e maaɗa, sabu ka juulɗo. Ma lewru koorka faando tan, rafiiji ma irto. Celluɗo ñawkino, horoɓe jamma rukuuji moogino. Allah no taa ko janngo mata, ko mbaɗa waɗde fof mo hima. An kam kala to njiiɗa aɗa wirda. Aɗa wirda tan. Minen a wari min, a wari min, a wari min e ɗi birdaɗi. Kala to njiiɗa aɗa wirda. Te kadi ɗoyngol ɓolol birdata. Ha? Ɗum ko woni. Te kadi ko birdata, alaa ko birdata so wonaa ɗoyɗi. So a parii ɗo ni mbeɗa anndi ko mbaɗa koye ɗoyngol. A wari min. Minen a wari min. A wari min birdaɗi. Kala to njiiɗa aɗa wirda. Ɗoyngol, ɗoyngol. Min hay gooto mi warani ɗoyngol. Salamu aleykum. Wa aleykum salam. So, mi finni. Mi jaɓata junngo, mi finni, mi finni. Dia, Dia, mi finni. Dia. On celi kam. Mbaɗa e tampere? An Dia a tardi koy? Wallahi tardi, min wallahi. Mbiɗon ni ko kanko wirtuma ni. Elo ay. Kanko mo. Wallahi, ewa, no ngorɗon wirde. No koorka waɗi min waawi wirde toon nanane kunnude mon de. Oɗon maro mba accude wirdam. Ah, jiɗa fottu. Ngacci mi duhat sabu wirdam, wirdam, so mi wirdi rek. A nani wirde, wirde ɗoy. Ah, wirde ma mbiya ko ɓeydi ka? Haydara. Haydara. Min kay ma sona nguli ɓeydi. Kurus ay woni ga. Ala problème. Mon ji wirdam ko ɓeydi inchallah. Andi, mi meeɗa yiide neɗɗo banni. Paɗe kam wujjude ɗoyngol ni, min on mbari kam haala. On mbari ham ŋoŋi. Hami ŋoŋi. Ɗoyngol. Mbitanɗa o ɗoyngol. Ɗoyngol. Ah, ɗo wujjorde men, min mi ga mi ɗanoro ga. Oh, min mi annda ono wayni. Meeɗa yiide neɗɗo banni. Idi, Dia. Wona aɗa selli kam? Mo selli, mbaɗa e tampere? Wallahi mo. Aɗa jeeyi? Jam tan. An hannde kam, a leeɗi ni? Wallahi mi leeɗi. Ha? Wallahi mi leeɗi. Janɗa? Wallahi yalti janam tan seeɗa aɗa anndi. Wallahi. Wallahi, wallahi, wallahi. Ah, min ga ko gonga. I jam ko woni? Dia? O wirdi ma? Min kay ɗum wona majjaram. O wirdi mama? Allah ne seedi o wirdi mama. Koorka wona ɗoyngol. Wonno minen ko min suusɓe koorka. Kala to njiiɗa, min koye liggey, koye liggey min liggoto haa wiyama njare, hamin liggo. Gila suba haa njare mbiya hamin liggo, sawa hamin koori. Nanndaani mon, onon, mi annda. Mbeɗa anndi min hay mi sa renta ni o jogori wirdem ni ɗum ɗo ni mi ɗaano. Ko koorken muusi nde hen. Allah seydi koorken muusi. Jooɗa gila suba tan a hiira, a ñaamata, a yarta. I jam. O ko nene? Argay. He, argay. Argay. Jooɗo. An, ko honma hoorde? Hoore. Tan. A hoorani tan, tan, tan. Ha? Ɗum ƴeew ɗum. Ɗum no foti coɗɗa ɗum? Ene weli? Ha? Kono noon wattu hoorde a nani? Wattu hoorde. Meɗen? Naka koor. Koorɗo kay kono hokka men seeɗa. Rokkay. Hokka men seeɗa? Mi rokkay. Haaldu seeɗa giɗo ɓe pini. Ay oɗo. O. Ko ɓe ɗaaniiɓe kay. Heɗum seeɗa. Heɗum, heɗum. Rokkay. A hokkata men? Mi rokkay. Yo. Non, mi rokkay, mi rokkay. A meeɗi. Mbaɗe hakkil, mbaɗe hakkil, mbaɗe hakkil. Mbaɗe hakkil. Ɗum koy. Mbaɗe hakkil, mbaɗe hakkil. Ha? Ay, ko wayndani? Holɗum? Ɓuram. Mbiɗa? Cakki walla boni. Arga, arga, arga. Bonni ma fena. Mi kaldi. Mara hoore. Yo rokku ɓuram. Cuulen fenata. An ka moɗo golle puy. Keɗɗe kam. Keɗɗe kam tan. Keɗɗe mi haala. Mba, pourquoi mi keɗo mi? Ala. No mi Ja, heɗo mi. Heɗo mi, heɗo mi. Heɗo ma. Aɗa ñaama ka sukaaɓe, illa hoore. Heɗo mi. Mi keɗima. Mo bolle puy. O ari ɗo en naate galle o poɗɗo ɗo, o foti hoorde. Mbiɗa wiyamo ko haɗi hoorde. On wiya kam mi hooraani. Wona goonga, o wiya kam noon, o wiyam tottum ɓuram, mbiyam rokkay. Wona goonga. Mbiyam fiya. An ka, bolle puy, an ka, ko ni mbaɗa? An ko ni mbaɗa? Joddare ma ɗo en. Min karbini. An minen njaha, minen a wari min. An ɗo keɓɗa mbiya wirja men, an a horta. Ka moɗo ko ɗum ɓuri wayi. Ah. Allah seedi so kurus mo min, so mi taƴi en njaada duwa. Ay ɗe gasi mbaɗɗen. Nda. Wona ɗe gasi mbaɗɗen. Nda. An mbeɗa haala. Da ñam. Lewru koorka ari, lewru yurmeende ari, lewru ɓuri teddude lebbi fof, lewru momtudu bakkatuuji fof.